Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. To en ɗon bolwana bonnoji suumaye, nder bonnoji suumaye man ɗo, ko ɓe mbi'ata aljima. To kadi alle jima, kanjum man ɗo ɗum laatake nder huunde mawnde nde kala bonnoji suumaye fuu, laataago aljima man ɗo, kanjum ɓurata mawnugo, ɓurata saatugo haa bonnoji suumaye. To kadi kanjum wonte hawtugo goɗɗo be kore muɗum haa nyalowma suumaye. Kadi kanjum man ɗo ɗum geddal laatingal mapindiwal jamum, ɗum wonnan bo suumaye ɓi adamajo kuuɗo kuugal kallungal ngal ɗo, kadi ɗum wonnan suumaye maako. To kadi heƴata, jotta kam o huwi kuugal ngal haanay, kanko man ɗo o suumi man ɗo, o haɗama o huwa kuugal ban ngal ɗo man ɗo haa nyalowma suumaye maako. To ni ɓi adamajo o waɗi ngal haa nyalowma suumaye man ɗo, kadi o waɗi aybewol laatingol mapindiwol, o faggitake bo be majum zunuba laati ka mapindi ha. To kadi ngam man shari'a bo accay mo mehere banni ɗo non, shari'a haɗi mo, o haɗitaki o waɗi, kadi renay jotta kam kanko man ɗo ha yangita mo ha alahira non renay banni ɗo, bal waɗani mo yangada diga ha dunya ɗo, kanjum wonte shari'a wajibini dow maako kefergal, wajibini dow maako kuugal ngal o huwi kallungal ngal ɗo wajibi dow maako kadi kanko man ɗo o hefa. To kadi hefgo man ɗo ɗon mari darjaji tati. Kadi darja arana man ni to o woodi bawɗe maaka, kanko man ɗo o rimɗina maraɗo maako. To ni laatake kanko man ɗo o ɗon mari maraɗo, o huwi kuugal kallungal ban ngal ɗo, kadi woni dow maako kanko man ɗo o rimɗina maraɗo maako man ɗo, ngam ɗaɓɓitirgo kadi ha ɗum hefana mo deydey zunuba kalluka ka o faggitiɗo. To ni o laatake o wala maraɗo man, o wala bawɗe maraɗo man, kadi o sotta o warta ha darja ɗiɗaɓa, kanjum wonte kanko man ɗo o suumo lebbi ɗiɗi tokkindirɗi, o suumo lebbi ɗiɗi tokkindirɗi, o sendindirta hakkunde lebbi man ɗo, ko nyalde o tayrata. Ni kam to o fuɗɗi lebbi ɗiɗi man ɗo, ɗi ɗon dilla, o tayrata ha o timmina lebbi ɗiɗi. To sina ha o tayrata man ɗo, si geldol ngol hunde ɗo shari'a waɗi ɗum, masalan ban julde, ban nyande julde, shari'a waɗi ɓi adamajo o suumatako nyande julde, har mi dow ɓi adamajo o suumo nyande julde, to kadi ban geldol ngol ɗo, to ni fototiri o ɗon suumi man, julde waɗi, ɗo man bo o yewa nyande julde man, ɗo man ɗo shari'a dugnani mo ɗum duganake mo ɗum geldol ngol shari'a waɗi. Walla bo fotan julde man ɗo ɗum laati ɗum julde suumaye walla ɗum julde layha, kadi kayre man kam ko o ɗon suumo dow wajibi dow maako o tokkidira lebbi ɗiɗi man ɗo, to fe'ake nder majum julde suumaye walla julde layha, ɗo man kam o sumtoto deydey nyalde julde man, shari'a daknanimo ha muɗum. To walla bo laato ɗum geldol gongol, masalan kanko man ɗo, o nyawɗo, masalan nder o ɗon suumo kefergal maako lebbi ɗiɗi man ɗo, fe'anake mo nyaw, kanko man ɗo o wawata suumago. To ɗo man bo dagoto kadi ngam dalila nyawɗo, dagoto kanko man ɗo o sumto ngam dalila nyaw maako man, to o waɗi dama o fuɗɗita. Walla bo o shari'a waɗi ɓi adamajo jahanɗo jahangal, kanko man ɗo o wajibaki dow maako o suumo, kadi o yewan. To ɗo man ɗo to ɗon nder suumago lebbi ɗiɗi maako man ɗo, fe'anake mo jahangal, o yahi jahangal, kadi ɗo bo daganto mo o sumto. To ni o waɗi ɗum kadi o waɗi ɗum jahangal ɗo man bo modiɓɓe man mbi, ta wona o yahi jahangal man ɗo ngam o yiɗi ha o acca suumago. Jotta ka o suumake suumayeje man o haaɓiɗe, amma ha o yaha jahangal heɓa no o sumtoro. Kadi to o waɗi banni ɗo bo, Allah kam ɗon andi ko woni ha maako, lattoto ɗo bo o ɓesdi kadi kuugal gongal ngal hanay dow artunongal man. To kadi to ni fe'anake mo jahangal non dagingal ngal wala nufaye ngam ha o sumto ha muɗum, kadi daganto mo ɗo man bo o sumto ha yaake oɗo. Amma ko luuti laruraji ɗi shari'a waɗi ɗiɗo kam, kanko non o wi'a o suumake, jotta kam o somi, o darnan kadi bo o suumake masalan lewru, kadi bo ha o yara lewru, o fuɗɗita o suumo lewru, kadi non man kam shari'a haɗi. Ɓe mbi'ata wondo o suumake nyalɗe ɗuɗɗe, o yewi nyalde woore, woni dow maako kanko man ɗo o fuɗɗita nyalɗe ɗe o suumino go kam mbaati, o fuɗɗita kesum pul kadi bo. Masalan, o suumake no nyalɗe 20, o yewi, wala geldol ngol shari'a waɗani mo, na ɗum julde, na o nyawɗo, na o jahangaljo, kadi to ni dow banniɗo man kam, woni dow maako kanko man ɗo o fuɗɗita nyalɗe 20 ɗe o artino o suumi go, kanje kam ɗe mbaati, ngam tokkindirgo man ɗo ɗum waajibi dow maako. Yo o ta'i tokkindirgo man ɗo be geldol na ngol shari'a waɗi, woni dow maako o fuɗɗita. To kadi ɗo man ɗo fu o waɗi banniɗo ngam shari'a nyaɗɗina dow maako deydey kuugal ngal o faggiti ha suumaye man, ɗum kuugal kaɗangal o faggitake o waɗi ngal ɗo, kadi shari'a bo waɗi banniɗo ngam nyaɗɗina kiita dow maako. To kadi ni deydey keforgal ngal suumaye darja ɗiɗaɓa. To darja ɗiɗaɓa man to kanka bo fototiri o waway ka, o waway suumago lebbi ɗiɗi man. To ɗo man bo o warta ha darja tataɓa, kanjum wonte kanko man ɗo o nyamna miskini en 60, o nyamna miskini en 60. To ni kadi ɗo wonte darja tataɓa, ɗo wonte darja tataɓa ha darjaji kefergal ha goɗɗo on faggitiɗo kuugal ngal hanay ngal ɗo ha nder lewru suumaye woni dow maako kadi o hefra deydey tati limtaɗi ɗi limtuɗen ɗo. Kadi aranol man ni to o wawan rimɗingo, o rimɗina, to warti o wawata rimɗingo man, o suumo lebbi ɗiɗi tokkindirɗi, kanjum man bo to o waway kadi kanko man ɗo o hefra be nyamnugo miskin en 60. To nder bonnanɗi suumaye man ɗo, wurtago mani ha ɓi Adama na be laawol moɓodal be kore maako. Wurtago mani ha ɓi Adama na be laawol moɓodal. Foti masalan, kanko man ɗo o hebbi masalan, debbo maako non, fototiri kadi, suuno maako ummi ha wakkatiwel man, mani man wurti ha maako. To laatoto banniɗo man bo kadi ɗum wonnan suumaye maako, walla bo o wurtini kanko man non o nufi wurtingo mani man ha hoore maako be laawol gongol tana laawol moɓodal be saare maako. O nufi wurtingo mani man ha maako ha nyalowma suumaye man ɗo be laawol gongol tana laawol moɓodal. Fotan ban mbiɗen, fotan o hebbi debbo maako man ɗum irti suuno maako, mani man wurti ha maako, walla bo o tokkori laabi goɗɗi non, deydey no mani man o waɗi kanjum man ɗo mani man wurti ha maako, amma o ɗon amdini ɗum, kadi laatoto banniɗo man bo ɗum wonnan suumayere maako man, suumayere maako man wonnorto ha wurtago mani ha maako man ɗo, be o ɗon amdini ha majum, fotan kadi kanjum man ɗo ɗum latti ban mbiɗen be hebbago walla be laawol gongol. To, ɗo man ɗo ɗum wonnan suumaye ha maako, wonnan suumayere maako, amma kadi to ni laatake kanko man ɗo, ɗum wonnan wurtago mani ha maako be hebbago walla be laawol gongol non, na ɗum laawol moɓodal, kanjum man ɗo ɗum wonnan mo suumayere, amma ɗum wajibinta dow maako keforgal, bal ɗum wajibinan dow maako kanko man ɗo o yoɓa nyalde nde o huwi kuugal man ha muɗum, ɗum wajibinta dow maako yoɓgo nyalde man tan, o huwi bo ko latti zunuba kalluka. To non, ɗon, yaakeji goɗɗi bo, ban masalan, ɓi Adamajo o ɗaani, o hoyɗiti, kanjum man ɗo ɗum wonnata suumaye maako, wala bo ko ɗum waɗata, ɗo, wala ko ɗum waɗata ɗum, wala ko ɗum wajibinta dow maako. O ɗaani non, kanko man ɗo o hoyɗiti, kadi kanjum man ɗo ɗum wonnata suumaye maako, ɗum battiɗinta ha suumaye maako, walla bo o jooɗi, o numi, o hiisi non, kadi wala kuugal ngal o huwi, o ɗon numa banniɗo non ha mani man wurti ha maako, kadi ɗo man bo kanjum man ɗo ɗum kuugal ngal wonnata suumaye maako. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.